Yaur. Min nokki hebbe kaliso kadi o do kalis juldi o natti kalis hamu o wonti kalis am kadi hamu hala makko dara he batto nanni min kalis min nyalmima min badi hen kumtaaji min nyaami min badi wallahi ko min nyalmi teddi kalis ara wol jogor be yaltinere galleji mun wala diwe ngowu taw bonde do nyamaade kada nanata miskina balla dum do ha par rutade diwu dum en ada digu suñak jamma nyalum hom halata min ko sawdu wini halata tan bolle puude mino ala fu no mi mbaday hanki min cakkari ton o yugi min ja yow jaban halde mun artu bafal mi yi ha ngarda me o do min kirsam o min gardi mim yar min ja joni ngelu ala batti min kirsam joni heddu gere gorel julti kalison nati kalisam haade min nannamam ko minin jeyi min pelliti ko minin jeyi kalisamen kaliso ara tan o ara min keba kaliso min bal haaji amma ala min wonta rutade galle ma ko tumi potema ko ngad e barkinaado lo min maram haawu hawlo wala min dul ko hala ma ko no wori min jid non haade an hum odon kalta kon silabi ko musibi noddama kalnaamu kaliso hangudin hebi nokko hangudi gil go korka ha joni min jayen min nanani tapoteri han te min nyalmi hamin dañi boni min kam ngommi do hangudin saade labi heni sayi tan wiita mon kalta ngadda fo diftu wada kum daara danira birkay fo heewi e boni unya sap bol gil probe ko ha jumin kebay an non min gado ko hala dem umar no wonko diftu no hanki fere puno no mi kirsumo hayni kam ari nokko hangdi mi horam hanki hanki mi horam mi jabinti hal dalla mi jabi dum bimi sumi ko on mo mi kirsumo jon non heddi non ko balla min baldada min holno min kebiro do kali sangdi pas min tampi min lorim joni kam menani hala mo kono kam kari ganno kirsu gol ka hebo yanto buri don sabu kanko o wino ko mo rokkiron sabu Allah kadi kaliso o wona nyamande woro batte dum nyamande dum fof e wadi non e musi e mettude neddo kam so tawi a fodini dum hay so ko galo so fodini mo wadam wona dum fodon sako non a fodini miskine bella fodi wadan dum en joni pade kam njohon mami ya arma mi yindira makko mi hadde makko so Allah lam do jabi doyi kihide doyi kihide mami artemo ngadna min kaljo ono kay ndiye jehal ala yaade arte kay adde kaljo hay on kebat so warande min kisam bayde kay ala kisu ba kay baato ala min jima do min jabi ko Allah min nani kon min ngandi ma natti kaljo mako kaljo men hankaji e joni kam yo yalti jungu mako ha lab wadde kaljo amma ala min kisam mo ji ala kisu gola la he sam ala so la ta rutta ton kedde mako so arti wadi o wadi nen kede ene memo so Allah jabi en malam mi yaron joni mi halde mako so tawi arayni kon kon fito ko mo toy kiri mami halde mako jan toy kiri mo ndi yimbe badi yimbe badi yimbe badi nokusajo badi sa balla badi fo ha tambi punti nonki hankadi min badan tan no min ji do min pade ma dum ala he mi tabi ma wadi ko ha boy salde min ngato ba dum wonon skirtu gol min pade ko ma yi wo ko ballal sa balla wonno do ballal sa balla wonno hammu non jumi no feewi no feewi no feewi ay ned miskin Allah sa felti wi da rokkama tan hokkum so na dum tan adra ko cedede joni o yaha nyamlo yo o faw yaadum o faw yaadum ma nyamlo ni hay ko wad jogorana nyamlaade ene foy kaldo kalisal taw wonan haydar kono so Allah jabi so mi indire hammu min pamundiral talbe apo bal ko modi yilmo talbe bay to ngono da de bal fu han modi de bal fu mbodo tan mbodo de ada do mbodo wuri wala an jilor non jim ngara jipti ak jipda ko hamdu mi ngol ko hol ko jimbi ham mi ngoram galle mon fanum du galla me pada e pour ndi pour ngara jen du ham mon ko winom tottenin du pour di hen kebe wana de kam ko ham ko hal ko heewi dum non jinnam ngara jipti ala kalim ton do kalim ham ko kal ham ko yala ka hal nanu ala ko ham wiyanim talibe ko sey min galle mon fanum min mi arino wonde bi ko ma ladon kanjo hobbe go mi aran don go be bi kan tanju hobbe hobbe no men taw ko anam gummi men taw gummi ma ah jamne na fok galla mi gonno gasi eh ayar ko be rondi jon galla mo jona mi ma so yidi jendo ko kuma gedel ma jenton eh arje bismillah bayo ino ko yemi yilor ma dorom mi ani ha demar galle mon jetti no tawno humma gor won don
wana kay wuro mbar hokkanuma ngenda do dum lubu ñajidi a booster do met akani 10000 francs taw dum kalta 10000 parce que am ko adi fo ala respect herma okay. La ma ko ndokkan da kam ko sa hokki hammi wurat sa hokkani mi wurat tawda ko mur wurto ngatra ko ujunaaji dem hokkatama do to gomido kon sumi jonne nem tuule jonne mi renno tuule sumi an wurda ko teperma ñe fofu ñagul jam ñagul ñalaw dum dama way wono bonni wuro an ko sa wada par ya ma wurta teperma de wure choyla gal ma tanadi yaada nyaago wadi yaada an an de wala barkan wona andi ko kalon nam hoode che bo mi andi kalko kalno mi do mi andi ban jabba hen mi ya ko minira gel men il faut wona andardi dum andardi yitrema hande moji baaji tan dum il faut wat non parce que minen joni mi andi erlo wona ma woni woni koy mako a fami donc kala problème minen jogi non non wona yida mo che bo min jogi nyaagum an teji acci min mo mon kal ko udina jidde en gastana do taw ngonda o nyaagudi ara wufo mo wadama an de ka wadaka barke an o banu kodo choloji an d'accord ngay no jogi da ka gelde haaju sama taw mo do ni o galle guddi assalamu alaikum yalle mo Bismillah. Sikkan hon kare hakkude mon ko gasi
adandi e miskino Allah so nani mbudu hakili mun ko heeda yedra wallahi kadi fuddi mo boyd jomunen nyamlima ne ko nyamli fo ne pa wa heen sare na kay abonnan ya harma en fonno ni hande tawaro kibe gasni wallahi ko no fuddi mo tardudi se da wonno wallahi ne dinda haa en fonno woni kadi anyen ngarim ronde kambe kam modon tardimi fo kambe di tardimi de wonno mi mi jotan mi wala mi debata hal tan tam be jikran dum koy me hayan be gerdo hayan be gerdo to wonno taw non bo di haa ko mo won to janne di monde dem ja haa jom dalata e puddi wi nebe al kala fo ba fa ngam guddum beren be wasra ko mi ko mi tin se kono bo fim no artoma pour hala dem de wonno won ko kaali don won hala di kaali am hala di mona hala di jo to kaali ko mi mo hakkat wana nyamani wana alay sab kono bo mbati dum tan hankati komba ko mon fakkat alay sab mbati en halaji bondi harum won ko halna hen wi bi di non mi yi non mi ti harum waddi dum aru to hem do mo deri waddi dum hado wi ko dem ak les mi wet mi ndorom mi to hokum kaaj mun e nebam sa mu mar harum ko diam li tan umar en faro merci mi jay harum harum dogi den war behe war nangé hoj o ara jam ala ala ndo arta kono gilbi mum umar faro gilden faade jun faal mako yite be do xamna ngari do wadde min ha hakila fuddi fam dran harum ko hal ko fenat mo mij non non to ko marandi dum do fof kamé wadde non hankati min tay ko sagam so tawi hande hande wona wallube hande hande be keba so hande hande wonata wallube jango be keba dum don fof ko tardende waddum arande damini do hala pular mbiyar maayr koy damal suudu peno so leli kadi yi anana so ngingore ko cadele bayno kala ko be kali hen ko sadende rokkiwi dum sino gilnde fodor nde wonno yetti tan tawno hakku dum on gasi keddoto ko neddo dañ sadene wonde artay ma kono kam wiyata on kaldin sadene ngala e tinuda kala no bitti meliri sa baba hande jangu wallube hen ala ma wallube hen kadi nani dum ha ngadi dum bur fofti fofti ma fofti nim Allah adi taw yaaduji di kewaaji e min ko jono arga ma e moji umar ko binam bonu dum telephone pour no ke wi skali wadde joni min mam yaa yaaton mam yaa yaa to nawanaabe jogor fo nawanaa dum mi nana be tan hankati dum do yalla dum buru mojjudi fayn goddu mo dum buru mojjudi qur'an wono fo dakko moji ala moji sar e mam ko galle sar merci merci jaram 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 merci salmi galle yaaw ha ndam sowan sowan yaw an sel an kam sowadi yeti mashallah wura kork mawdum an gamani ma ledde hanki ah Allah sel wura lawol hanga hangal modin gunas Allah nyamdi hamu hamu wi ala do ka jeltut ay wor kam jeltno sedo yetti sedo wona wala ko dem ne dem telefon ga jettay won non ko portable won saha won to wonno dugo diga wadi wono sarto an jeng yayi na diede de na rabbe ah silam wala mi be hamu no sawa tal ma sawa ga man ma wala ka ko wa sel ma sala alhamdulillah ma sala ono on jewa sa ay ir yimbe mon gonde yo sa dal wajibe de dal mi ma do gilnan ko gor mi ando umar ndon wartu ga ko umar der ha do wiyen janga hedde odo hedde Hussein do jeugdum ha chef bi min ben gam jodo jodum gam hay gor hem yey te sawru sum wi wonam sawru bo den to woni wallahi fini sawru ade no min baddi sawru min kawru do hen bodi yili yo mo wi kam justement hamu yini en gardu galle munen to min dokki départ min jahdo min gari ha damar galle hamu en wi abuje nana ren ardo mo ko re arandi nebam en pouri arande souhar mok jon bimni way wad fo fadam après mbodi jogonil ma haaju c'est l'occasion nodi ya xam saoudou fadiran ha nani mais andaw diw mais andaw sor na ndaxu fo dal saoud nay kono ngandon non neni yonti mbodi hirsam te njimmi ko ngara ngummo den ballon kam mi yilomo to nangmo fo no mi layoto hala ma neni saoud kumin donka ni an wana wo dum sawru ke atanko bida hay on gadi adam gal hamu somo dogo sen cita ko sey dan somo dogo yi tawmo adul ma sawru non sa do yi dadam bi hay pas min ko mayre bon sawru min gom don ne won sagam ko hal ngo kantam hal sawru bi hal ne hay bat kon min ham budin hal sawru min mi sohlay ala na yi dadam sa adi mo rewol nan goy mami da somo mi adam so kir somo kir somo son kir sanu mi kom kir so sa adi mo rewol dan warre won nani wala nan ay ya ya yi dum sa adi mo abu so adi mo ene fo de man nangudo so adi mo ha do mi ray hirtam haw mi leyti mi ngabol dum an kam bodena mbala yow jum mi mi ren kay wadu sawta ma mi leyti haw ngaddem so denki mi mi fiyam ham yabbe dow mo ngasi ya dum ala hakka jendu mo yeltina wala wala maydu burnum hen won yatan djibu mala hala so adda ne mi hirtam haw mi leyti